page 464 et 465 ka tafsir al-Qur'an de sura 39. Wa badalahum fa'yana be sayyi'atu boneji ma kasabu konko be faggiti wa haqa jippo bihim e mabbe ma kanu konko be lati bihi mudun yastahzi'una hibe jalkita. Fa idha masal insana simemi neddon durrul lor da'ana onoddame otoro thumma idha khawwalnahu riftismen wayliti dun ni'matan min wattinema minna imordeka amenga qala wa inna ma utitu ande ko wadi ha mi okkande moƴƴere ala ilmin ko do gandalan e wakkilare e tore nene o wola ka bal skoni hiya dun do fitina tun ko jarrabu ye ko fitina walakin nakoni tun aktharum kubur hewde mabbe la ya'lamuna be anda ada qala ha gomdi wolino sifangol kongol alladina be min qabilim aditibe be fama aghna nafanu dun cianhum mabbe ma kanu konko be lati yaksibuna be faggito fa asabam hebi be sayyi'atu boneji ma kasabu konko be faggiti walladina ben zalamu tonyu be min haula'i morde be do fewnditi be hande lagine do kat e fewnditi be aduna hande re fandande den do ko kala nyande tafsir on janga nyande kala tafsir on fillita fut ko radio fut ko telephone e kala ko fillita on hande don ko hande on ko presanjo bi mana be do wonbe yeddi faggitaade boneji din hande be do wonbe bi mana yeddude hande naam wiiden yilto den seda fa asabahum hibuno be sayi'atu boneji ma kasabu konko be faggiti walladina ben zalamu toñu be min haula imorde be fewnditi be hande so sibuhum heba be sayi'atu boneji ma kasabu konko be faggiti wama hum be wonare bi mu'jizina lawato be lette Allah den awalam ya'lamu e be anda woni anna Allah wonde Allah yabsutu rizqa ma yanyana arske liman shawnande o mo yidi yanyande wa yaqdiru mo faadina nam mo yidi faadinande inna fi dhalika ande woni dun dolo ayatin mandeji li qaumin wonande be yu'minuna be no gomdina wolwiyo ya ibadiya kono jiya be an alladina be asrafu fejjintimbe bone ala anfusihim do horemo la taqnatu wa ta'untaju min rahmatillahi mudde yurmende Allah de few inna Allah ande no la yaghfiru dhunuba ko wawdo ya fagol bakkatu jami'an dendangal innahu Allah wal ghafuru kankon ya foto don rahimu yurmetedo wa anibu tuberu to don ila rabbikum faade ka jommo waslimu lahu jibbilana don mo min qabili ko adi an ya'tiyakum arde on al adabu letteden thumma la tunsaruna refti awra on wallatake wattabi'u jokke ahsana ko buri mojjude buri labede ma unzilakum ko jippina ilaykum faade modon min rabbikum modde ka jommo min qabili ko adi an ya'tiyakum arde on al adabu letteden baghtatan e juhaye wa antum taw'ana la tashurun on sawa andude an taqula fi wa tabi'u nafsun wonki ya hasrata enin sian ala ma farratu de ko mi welsinde fi jambillahi fi bangi Allah de wa in sikuni kuntu jakamilat killa min al khasiri la min as-sakhirin jakom jeado hoybe jakom jeado jasube jakom jeado perdube waylite aw taqula ma fi wata kiwi law anna Allah ahara Allah hadani o fewnanno la kuntu min kadim laton nal muttaqina jeado hulobe Allah aw taqula ma fi wata kiwi hina taral adabatu mandiki yo lettade law anna li harano woda no lan karrata rutorgal fa kuna milato to nominal muhsinin jeado e mojjube bala dum do fu wawata wonde kad jaatka Allah wi'a gomdi arino ma ayati ayajan den fakadzabta biha finnudade wastakbarta mawnintinida wa kunta latida minal kafirin jeado heferabe wa yawmal qiyamati nyalande dargal tara alladhina ya'ben kadhabu fi nabi Allah hore Allah wujuhum tageke mabbe de muswaddatun ko de bawlude be wi'ane alaysa fi jahannama e wonal kandere yite jahannama mathwan werde lil mutakabbirin wonande mawnintinibe wa yunajjillahu alladhina Allah subhanahu wa ta'ala himo danda bedo ittaqaw hulbe bimafazatim sabu malore mabbe den la yamassuhum mematabe asu bone on walahum be wonali hazanuna sunoytobe Allah khaliqun tagudo kulli shay'in kala hunde wa kanko ala kulli shay'in do kala hunde wakilun ko fawti do ko renudo law kanko dane magalidu samawati tugale kamulidi wal ardi lidinde walladina ben kafaru yedde bi ayati llahi jalla den ulaika bedo humul khasiruna ko be woni perdobe ben qul afa ghayra allahi eko hina alla ta'muruni woni ko yamir tollan a'budu yamiriu ayyuhal jahiluna kono yo majjube
walaqad uhiya gomdi wahaynama ilayka faade maada wa ila alladhina faade be min qablika aditibe ma wonde hondon la in ashrakta wonde wallahi sa asirki ya muhammadu la yahbatanna bonay few amaluka golle maada den wala takunanna wallahi ala to min al khasirin jaado e perdube ben wana fere ma goddo go mo wona ma an si tawi woni sirki musibbe julbe reena den e sirku tosoko e jano sirku wona miran sirku wona miti barskoni Allah alla fa'budu woni ko hanuda rewde woni ko rewata wa kun la tada min shakirin jaado yetto nemaji makko di wa ma qadarullah be rewali Allah haqqa qadrihi no hana rewirede wa ma qadarullah be mawninirali Allah haqqa qadrihi no hana mawninirede wa ma qadarullah be teddinirali Allah haqqa qadrihi no hana teddinirede fok no ari ka tafsir wal ardu lidini jami'an di dendangal qabdatuhu kanko Allah subhanahu wa ta'ala o tamo yeyndi yawmal qiyamati nyande dargal was samawati kamuli din fop kad matwiyatun ko taggirte de bi yamini jungo makko nyam